Hari en firi hanka wa ulaika humul muflihun. Hande en firay innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Haray no en janga e seeɗa ka deftere, explique en ko ɗum o woni e yewtude. O inni ka deftere makko ɗo, innal ladhina kafaru, o inni al kufru sitrul haqqi bil juhud. O inni ko woni keferankaaku ko suuɗugol goonga, suuɗira mo fii wata goonga on hi'o. Wa tarkibu dalun ala sitri. O haray non ko innete kafaru, ko innete al kufru, haray ko bi maana as satru. Kala ko suuɗuɗa yusamma kufran. Kala ko suuɗa yusamma kufran fi lugha al arabiyya, haray ko innete ko keferankaaku. Nde tawde jemma on, niɓe ɗen aray sudda ñalorma on, jemma on innira kafir. Donc jemma kadi ɗa wawi inno jemma on ko kafir. Remowo kañum kadi no inne kafir. Fi honɗum? Par ce que o sankay ha ngasa, o ɗetta njaarindi ndin, o suuma hoore mum. Kala ko suumuɗa no inne kufur ka lugha al arabiyya. O inni ka deftere makko ɗo, innal ladhina, pellet ɓen. Inna non ko honɗum son firi, ko innugol ko pellet ɓen. Allah inni non ko ya miijo kadi ko homɓe, o inni kafaru ɓen yedduɓe. Jaka e andi al kufru, kala ko suuɗuɗa no inne al kufru. Haray non jannguɓe ɓen no Imam Al-Baghawi himo yeeti en wo keferankaaku yaagal ko façon nayi woodi. Ko kufru inkar, ko innete kon kufru inkar. Seke yedda inna Allah ala few. Ko ɗum non innete kufru inkar. Ɗiɗaɓum ɗum ko ɗum ko innugol kufru juhud. Ko ya yeddir Allah hon ɗum. Ɓernde ma nden wala hara ɗengal ma ngal kañum kadi rekonisamo. Seke anda Allah no woodi. Ko qirritagol Allah no woodi, yedda mo ka ɗengal makko. Wano hombo yeddiri non, wano no Iblisa yeddiri non. Iblisa ka ɓernde makko, himo andi Allah no woodi. Allah no woodi. Ko woni tun ka ɗengal makko, o yeddi Allah. Jaka en andi, kufru on no mari façon ji buy. Ko kufru inkar, ko innuɗo Allah ala few. Ma anduɗo Allah no ka ɓernde mum, kono yeddiri Allah ka hunduko, wano no Iblisa kañum e Yahudiyankoɓe yeddiri non. Allah non daali fi haqqi al-yahud, "Falamma jaa ma arafu bihi kafaru bi." Ɓay nulaaɗo on ari e maɓɓe, ɓe yeddi mo. Seke yeddugol Yahudiyankoɓe nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yeddirani mo ka ɓerɗe maɓɓe, par ce que hiɓe andi ko goonga. Ko ɓe yeddiri mo ka ɗenɗe maɓɓe, ko ɗum non innete kufrul juhud. Ɗen mari façon tataɓo on e keferankaaku yaagal ko innete kufrul inad. Kufur al inad. Ko honɗum woni ɗum non? Huwa an ya'tarifa Allaha bi qalbihi wa ya'tarifa bi lisanihi wa la yudinu bi. Ko ya qirrito Allah no woodi ka ɓernde ma, qirritoɗa Allah no woodi ka ɗengal ma, kono saloɗa jokkude ko Allah daali ko. On non ko ɗum ko kufru inad. Haray hande buyi no naatoyi e o façon tataɓo ɗo e keferankaaku yaagal. Kufrul inad. Ko yo taw hara ɓernde ma nden a andi Allah no woodi. Ɗengal ma ngal kañum kadi no andi Allah no woodi. Kono ala jaɓude jokkugol ko Allah daali kon. Wano hombo kañum kadi, wano inne bappa nulaaɗo Abi Talib. Abi Talib, o jaɓaali diina kan. Kono hari himo andi ka ɗengal makko, Allah no woodi. Himo andi kañum kadi ka ɓernde makko, Allah no woodi. Seede himo anduno, mo accanno en gimɗi. Honɗum o yeeti en e ɗi gimɗi ɗon? O inni, "Wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khayri diyanil barriyati dina, lawla al malamata wa hadari masabbatan, lawla al malamata aw hadari masabbatan, lawajadtani samhan bi dhaka mubina." O inni wondema si won, himo felliti, himo andi diina nulaaɗo kanko ka goonga. Si wonaano wata himɓe ɓe felumo, ma si wonaano yo himɓe ɓe yennumo, o jokkayno diina ka. Jaka en andi bappa nulaaɗo ko ɗum, ko heeferɓe ko goonga. Kono façon keeferankaaku maɓɓe ngun, ko ngu, ko ko innetee kon kufru inaad. Ɗen mari noon façon nayaɓo on ko ɗum e keeferankaakuyagal. Huwal kufru nifaq, ko waɗugol naafiqankaaku. Honɗum no woni naafiqankaaku? Wa huwa an yuqirra bil lisan, ko ya wowlu ka ɗenngal maa ko a julɗo, wala ya'taqidu bil qalbi, tawa ɗum alaa ka ɓernde maa. Haray ɗum kañum kadi ko kufru an nifaq. En anndi Imaamul Bagawiyyu, o yeetike en wo ko façon ji nayi woodi e keeferankaaku. Ko kufru inkar, kufru juhud, kufru inaad, e kufru nifaq. Ɗiɗo noon fof, hay gooto daɗoyoowo yawmal qiyama e ɓeeɗo alaa. Fii honɗum? Jannguɓe men no inni al kufru, al kufru milla wahida. C'est que façon keeferankaakuyagal ngal fof ko diina woota. Fof ko diina woota. Goɗɗo si ko naafiqiijo, maa mo inni ka hunnduko makko ko mo julɗo, mais ka ɓernde wonaa mo julɗo. Maa mo waɗi ka ɓernde ko julɗo, ka ɗenngal wonaa mo julɗo. Maa himo suuɗi keeferankaakuyagal mo feññini gomɗinal. Ɓee ɗoo fof nafoytaa hay fus. Haray ko ɗum ɗoo jannguɓe ɓen sennditani anwaa'i al kufr. Winnduɗo noon deftere nde wonɗen e janngude on ɗoo, o inni, "Inna alladhina", pellet no ɓen, "kafaru", yedduɓe. O inni, "Wa kadhalika al-laylu", yani jemma no inne kafir. Hiɗa waawi inno jemma honno? Al-laylu yusamma kafiran. Limadha? Fii honɗum jemma on no inne kafir? C'est parce que jemma on suuɗay, jemma on suuɗay ñalorma on. Ko fii honɗum keefeero innira keefeero? Parce que kan kadi o suuɗay goonga on. Donc, al kufru huwa satru. Ko kala ko suuɗi yusamma kufran. ولم يأت بالعاطف هنا كما في قوله إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Winnduɗo deftere nden on mo inni, "إن الذين كفروا." Allah ɓeydaali ɗo waaw. Hiɗen anndi ka Suratul Baqara, si tawi an a fuɗɗike Alif Lam Mim, a janngi haa ka "وأولئك هم المفلحون", a taway ko fii julɓe ɓen sakkitori. "إن الذين", waaw araali kontini. Hiɗen anndi waaw on kon ko harful atf. Jannguɗon inni haɗi waaw ɓeydoo ɗo fii ko jogindira haala ɓee ɗo kan e haala julɓe ɓen. C'est parce que ɗo ko atfu honno qissa ala al qissa. Nde tawde julɓe ɓen e heeferɓe ɓen alaa ka ɓe nanndi, Allah waɗaali waaw tokkindirgol haalaaji ɗin sakko ɓe nannda. Ko ɗum o inni ɗo, parce que o inni ɗo, "إن الأبرار لفي نعيم." Haray ɗoftinooɓe ɓen no ka nder neema. O yi'i ɗo, "wa inna, wa inna." Oo ɗo aaya kañum waaw no ɓeydaa. "إن الذين كفروا" kañum waaw ɓeydaaka. Jannguɓe ɓen non ɗaɓɓitani en ko fii honɗum e oo aaya to waaw no ɓeydaa, "إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم." Ton waaw no ɓeydaa. Oo ɗo non, "إن الذين كفروا", Allah innaali, "وإن الذين كفروا." Jannguɓe ɓen inni wo ɗeya aayeeje Alif Lam Mim to ko fii deftere nden wonanoo e haaleede. Ɗo non ko fii heeferɓe ɓen. Deftere nden e heeferɓe ɓen nannda. Ko ɗum haɗi waaw on ɓeydoo. Ko ɗum innetee kamalul inqita. C'est que waaw ka langue arabe, si piiji ɗiɗi no serti few, waaw waɗetaake. Si piiji ɗiɗi no nanndi few, waaw winndetaake. Ko honde tuma waaw winndetee? Ko hara hiɗi nanndi senngo goo, hiɗi serti senngo goo. On tuma waaw on waɗete. Si en ndaari ɗo, "إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم." Senngo goo ko ɓe gootum, parce que ɓe fof ɓe hettoyii njoddi maɓɓe ndin. Julɓe ɓen hetti njoddi maɓɓe ndin, ko ɗum woni ko naatugol aljanna. Bonɓe ɓen kañum kadi naatoyi hiite, parce que ɓe heɓi njoddi maɓɓe ndin. Jaka en anndi ka njoddi, ɓe fof ɓe yoɓaama. Onon anndi hiɓe nanndi e ngoo senngo ɗoo. Kono hiɓe serti e senngo goo. Fii honto no ɓe serti? Ɓeya kañum ko e neema woni, ɓeya kañum ko e hiite woni. Jaka en anndi ɗoo, hiɓe nanndi senngo goo, parce que mo kala yoɓaama. Hiɓe serti senngo goo, ɓeya ka hiite, ɓeya ka aljanna. Ko ɗum waɗi waaw on ari ɗoo. "إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم." Jooni non, ɗaa kan ka Allah daali ɗaa, "وأولئك هم المفلحون", o innaali, "وإن الذين كفروا." Parce que fii honɗum? Parce que ɗa ko fii deftere nden wonano e wowlede. Alif lam mim, zalika alkitabu. Zalika alkitabu. Ko fii deftere nden wonano e haalede. Nde tawde ko deftere nden wonano haalede fii muɗum, heeferɓe ɓen wowla fii muɗum, heeferɓe ɓen non e deftere nden ɓe yaada, Allah inni mi waɗanta on ɗon waawu fii honɗum, parce que waawu on woni wo e piiji ɗiɗi sertuɗi few, ma piiji ɗiɗi nanduɗi few. Haray, ko ɗum woni ka deftere ɗo, li anna al jumlata al ula huna masuqatun bayanan li zikri al kitab, la khabaran anil mu'minin, wa siqati thaniya lil ikhbari anil kuffar bi kaza, fa bayyana al jumlatayni tafawutun fil murad, wa huma ala haddi la majala lil atfi fi. Ko ɗum woni ka deftere ɗo, wo la majala lil atfi fi. Seke sellata ɗo ya ɓeydu waawu fii honɗum, parce que qissaaji ɗin ɗiɗi wonaa ɗi gooti. Ok. O inni inna alladhina, enen inni inna oɗo ko ɗum ɓeydata mo ko harfun mushabbahun bil fi'li. Ko halfere nandude e gollal. Ko gollal hongal non inna on nandi e muɗum. Ko uakkidu, uakkidu. Hino way wasi innama inna alladhina, yani uakkidu, uakkidu alladhina kafaru. Alladhina ɗo kañum kadi ko ismul mawsul, ko innete ko ismu al mawsul. En jangino darsu men feƴƴuɗo on, innuɗen al asma'il mawsula aw al asma'ul ishara kullaha mubhama. Ɗi fof ko ɗi mumaɗi. Allah daali, "Inna alladhina", pellet no ɓen. Parce que ko non o tentiniri ɗo haala kan, ko ɓay haala kan lannitori e darsu feƴƴuɗon, "Wa ulaika humul muflihun", hooliɓe Allah ɓen, hooli deftere nden, hooli yawmal qiyama, itti zakat, ɓeɗo ɓe jeyama e yimɓe mala ɓen. Wa'i non wasi ko goɗɗo landiti, ene bonɓe ɓen non ko honɗum ɓe jogii. Ko ɗum ɗo ɓe innata jumla on ɗo ko on ko jumla al istinaf. Ko ɗum ɓe innata istinaful bayani. Ko innete al istinaful bayani, seke ko kala haala kesa fuɗɗaka tawata ko question mo windaki haala kan jaabi. Ko question mo windaki haala kan jaabi. Se ndaari inna alladhina kafaru ɗo, ko question mo windaki haala kan jaabi ɗo. Seke ka Allah inni ɗon ɓeɗo ko malaaɓe. Ɓeɗo humul muflihun, wa'i wasi ko goɗɗo landiti. Ene ɓeɗo non jokkuɓe ɗi piiji ɗo fof, ɓe naatoyi ka aljanna, ko kamɓe woni malaaɓe. Ene ɓe jokkano ɗi piiji ɗo ɓen, kañum kon, ko honto woni joddi maɓɓe? Allah non inni, "Inna alladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Jaka en anndi ɗo inna ko jumla istinaful bayaniya, al istinaf al bayani. Allah inni ɗo, "Inna alladhina", pellet no ɓen. Haala kan no sellayno innugol tun, "Inna alladhina kafaru." Inna, maɗum inna alladhina kafaru. Hara an a ɓeydaali inna. Kono ko tentinangol julɓe, ɓe liimanu ɓe mum ɓe timmaali, yo ɓe fellutu ɓe heeferɓe, ɓe no mari lette musuɗe yawmal qiyama. Donc, yani, "Inna alladhina kafaru", yedduɓe. Haray non, ko homɓe non faala ɗo kafaru? Hiɗen anndi Alqur'ana on hino mari façon no yewtirta. Wonde Alqur'ana on wowlanay fow hara ko seeɗaaɓe faanda. Wonde Alqur'ana on wowlanay seeɗaaɓe hara ko fow faandi. Wonde Alqur'ana on wowlana seeɗaaɓe hara ko seeɗaaɓe faandi. Wonde Alqur'ana on wowlana fow hara ko fow faandi. Ko façon ji nayi jogiɗen e yewtereeji ɗi Alqur'ana yewtata ɗi. Adden mo kala e misal mum. Allah ɗo ini, "Inna alladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ɓe heeferɓe woni a waajiɓe, woni a waajaaki kiɓe, ɓe gomɗinta. Kono hina fow faanda. Heeferɓe goo, ɓay oɗo aya jippike, heeferɓe goo gomɗinno. Jake en anndi aya on ko fow, heeferɓe ɓen fow yewta, kono na kamɓe fow faanda. Ko woɓɓe e maɓɓe faanda. Ko ɗum waɗi ka deftere ga, o inni wondema, "Wal muradu bil ladhina kafaru unasun bi a'yanihim." Haray ko faanda heeferɓe ɓen ɗo, ko woɓɓe andaaɓe. Seke hina fow, hina heeferɓe ɓen fow inna ɗo, a waaji, a waajaaki gomɗinta. Woɓɓe goo sa waajike ɓe, ɓe gomɗinay. Jake en anndi ɗo ko ɗum yewtere nden. Yewtere nden ɗo ko wondema Allah yewtiri fii fow, mais ko seeɗaaɓe faanda. Ko ɗum non ka ilmul balaga ɓe innata ko ɗum. Ko am urida biha al khusus. Amun urida biha al khusus. Jooni noon hiɗen mari kañum kadi noon contraire oɗo. Bi maana khasun urida biha al umum. Ka Allah daali ɗo, "Ya ayyuhan nabi, jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim." Allah inni ko ayyo nulaaɗo, haɓu heeferɓe ɓen. Ko nulaaɗo tun yamiraa yo haɓu heeferɓe ɓen, kaa ko julɓe ɓen fow? Ko julɓe ɓen fow, kono ko nulaaɗo tun yewtaa ɗon fii muɗum, ko inneten nde yewtere ɗo, ko gooto wowlaa fii muɗum, kono ko fow faandaa. Ka aaya ɗo non, o mo jannguɗen ɗo, ko fow yewtaa, kono ko woɓɓe faandaa. Donc, enen anndi, hiɗa mari aamun urida biha al khusus, ɗa mari khasun urida biha al umum. Façon tataɓo on ko hombo? Ko khasun urida biha al khusus. C'est que yewtere nden ari yewti seeɗaaɓe, ko seeɗaaɓe kadi faandaa. Ko honɗum addeten misal ɗum ɗon? Par chose, exemple, ka Allah inni ɗon, "Tabbat yada Abi Lahabin." Abi Lahabi halkaama. Hay yewtere nden ko kanko tun halka. Ko innde makko wowlaa, ko kanko faandaa. Lanni hay gooto naatoraaka yewtere kon. Adden misal goo. Ka piiji buy Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe newnanaama jombugol sonnaaɓe jeenayo, kono enen en newnanaaka. Fii honɗum? Parce que yewtere ko ɓe newnanaa kon ko khasun urida biha al khusus. Ko khas urida biha al khusus. Ɗen mari non am urida biha al umum. C'est que yewtere nden hara ko fow yewtaa, ko fow faandaa kadi. Adden misal mum kañum kadi. Ka Allah daali non, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Ya ayyuhan nas ɗo a konu. Urida, huwa nida'un, huwa amun, urida biha al umum. Ko fow yewtaa ɗo. Yewtere nden ko fii fow, maana on kadi ko fii fow. Ko ɗii façon ji nayi ɗo jogiɗen ɗi Alqur'aana on yewtata. Fuɗɗitoɗen ɗi. Ka Allah subhanahu wa ta'ala yewti fow, tawi ko seeɗaaɓe faandaa, ma yewti fii seeɗaaɓe, tawi ko fow faandaa, ma yewti seeɗaaɓe, tawi ko seeɗaaɓe faandaa, ma yewti fii fow, tawi ko fow faandaa. Ko ɗum non, haray ko ɗii yewtereeji ɗo Alqur'aana on jogii kala ko yewtata. Donc, e jaka en anndi, "Innal ladhina kafaru", pellet ɓen yedduɓe. En anndi hinaa heeferɓe ɓen fow naatori ɗo. Kono karamokooɓe ɓen non, ɓe fow hiɓe fotti oɗo aaya ko ɗum. Ko khas, amun urida biha al khusus. Kono ɓe yeddondiri non ko homɓe non faandaa. Woɓɓe goo inni ko kuffaaru Quraysh. Wano innen ka deftere ɗo, ka Imaamu Nasafi, kanko o inni ɗo wondema haray ko faandaa ɗo ko unasun bi a'yanihim alima Allahu annahum la yu'minuna ka Abi Jahlin wa Abi Lahab. Ɓen kamɓe ko Abu Jahl e Abu Lahabi faandaa innal ladhina kafaru ɗo. Wa haray non no woodi karamokooɓe goo yaaruɓe kañum kadi tafsirji goo yaaruɗi wondema ko faandaa ɗo ko Alyahudi ɓen, heeferɓe Alyahudiyankooɓe ɓen, wonaa heeferɓe Qurayshiyankooɓe ɓen, wonaa musrikiina ɓe ɓen faandaa. Parce que ɓe inni fii honɗum? Parce que ɓe inni oɗo aaya ko Madina mo jippi. Madina non hari heeferɓe alaa ton, ko naafiqiiɓe kañum e Yahuudu won ton. Ɓe inni kamɓe haray ko faandaa ɗo innal ladhina kafaru, haray ko ɓen Yahuudiyankooɓe ɓen non. Ko inneten, haray ko faameten ka aaya ɗo, ko wondema al kufru wowlaaɗo ɗo on, laysa maqsudan, laysa amman, laysa amman, wonaa fii fow faandaa. Urida biha al khusus, ko seeɗaaɓe faandaa. Homɓe non woni ɓen seeɗaaɓe? Fakhtulifa fihi al ulama. Jannguɓe ɓen pooɗondiri e yewtugol fii ko homɓe. Woɓɓe goo inni ko kuffaaru Quraysh, woɓɓe goo inni ko Alyahud. Donc, o inni, "Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim", haray no fota e dow maɓɓe, no fota e hoore maɓɓe, "a anzartahum", waajiɗaa ɓe, "am lam tunzirhum", maa sa waajaaki ɓe, "la yu'minuna", ɓe gomɗintaa. Jooni non ɗo, o alhamja mo yiɗen no winndi ɗo, "a anzartahum". Alhamja arano on ko on ɗon ɓe innata hamzatul istifham. Hiɗen anndi, si ɗa faala lanndaade huunde ka langue arabe, ɗa waawi gollitirde o alhamja ɗo, hamzatu al istifham. Asli on ko ya gollitir mo fii honɗum? Fii lanndagol ko a anndaa. Kono ka aaya ɗo, o araali ɗo lil istifham. Ko o ari ɗo ko li taswiya. Seke hamza on ɗo, o yalti e maana makko asli, o yaari e maana keso, wa huwa at taswiya. Enen inni, silan faala, si mi inni ɗo jooni, a Zaidun jaa, a Zaidun jaa, est-ce que ko Zaid ari? Ɗon ko question mi landi ma, ko ɗum non innete istifham. Mais ɗo Allah subhanahu wa ta'ala wona question o yewtiri ɗo, o innali, a anzartahum, e sa waajike ɓe. Non, ko inni ɗo, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, waajiɗa ɓe, a waajaaki ɓe, ɓe gomɗinta. Donc, o ɗo innete hamzatu at-taswiya, wala yusamma hamzatu al-istifham. Jooni non haray o hamja mo yiɗen ɗo, mo jogii maanaaji fotuɗi ka haala Arab. Kala ka hiiɗa o alhamja ɗo ko hasi kon sa tokki haala yeeso, a yiyay am yeeso. A anzartahum am, o innaali aw. Jooni non ko inneten ka langue arabe, sa landorike hal, sa landorike hal ataka hadithul ghashiya. Si ko hal landorɗa, ɗa faala tokko haala goo, ko aw tokkirtaka, a tokkirtaka am. Seke si min ni, hal jaa Zaidun aw Amrun, aw Amrun. Sellata yo min nu am Amrun. Parce que fiyon nun, alhamja on kanko o yaaday e am. Hal on kañum ko yaadata ko e aw. Ko ɗum Allah inni ɗo, a anzartahum, o innaali aw lam tunzirhum. Ko ɗum o inni am lam tunzirhum. Donc, o am ɗo kañum kadi ɓeynata am al muadila. Am al muadila. Ko fii non honɗum ɓeyniri mo al muadila, c'est parce que ko yewta aranun kun e ko yewta ɗiɗaɓun kun fof ko gootum. A anzartahum am lam tunzirhum. Wonde non am kañum kadi, am no waawi arde bi ma'ana bal. Am no waawi arde bi ma'ana bal. Wano ka Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon. Ko honde tuma non o arata bi ma'ana bal, ko si tawi woni hara aw alhamja on o araali hara ko li taswiya. Allah daali, "Tanzilul kitabi la rayba fihi min rabbil alamin, am yaquluna iftara." Am ɗo ko ɗum ko bi ma'ana bal. Maana aya on ko tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin, bal yaquluna iftara. Donc, am o ɗo, ko o ɗo am innete munqati'a. Munqati'a. Li'annahu inqati'a ma qablahu. Si tawi woni am on yaadaali e alhamja ɓaawo on, haray ko en innu am on ko bi maana bal. Si tawi non woni am on no yaadi e alhamja ɓaawo on, ko on alhamja ɗon innete hamzatu muttasila, muttasila. Donc eɗen mari hamza. Eɗen mari hamza on li taswiya, heɓa am inneteɗo muttasila. Ma ɗum o ronka heɓude hamza li taswiya, heɓoya yeeso ko innete am, am on o inne hono munqati'a, am on non so woni munqati'a haray mo rondi maana bal. Hande kadi haray maana makko ina ko ina hande kadi haray maana makko ina munqati'a. Donc Allah daali, "Innal ladhina", enen inni alladhina, ko ɗum woni al ibhamu summa tafsil, "Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum", waajiɗaaɓe, "am lam tunzirhum", ma a waajaaki ɓe, "la yu'minuna", ɓe gomɗinta. Jooni noon, si en ndaari ɗo haala kan, "la yu'minuna" ɗo, hay si "la yu'minuna" windanooki, haray déjà maana "yu'minuna", "la yu'minuna" on no ka haala. Watta nden e yiɗi. Allah daali, "Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum", goɗɗo sa waajike mo e sa waajaaki mo fof no fota, on tigi waajitotaako. Haray on ɗon no inne julɗo, ka mo innetaake julɗo. On ɗon wonaa mo julɗo. Donc, hay si tawi woniino "la yu'minuna" o windanooki ɗo, en faamayno ka haala wondema ɓee ɗo gomɗina. Parce que Allah inni, waajiɗaaɓe wo, a waajaaki ɓe wo, ɓe gomɗinta. Donc, ɓe gomɗinta on ɗo ko haala arka ɓeydi tentini yewtere nden. Kono déjà hari nde yewtere "la yu'minuna" hari nde faami ka nder yewtere. Bi dalil innugol "a anzartahum", waajiɗaaɓe, "am lam tunzirhum", ma sa waajaaki ɓe, "sawa'un", fof no fota. Jooni noon "sawa'un" ɗo, "sawa'un" ɗo ko kanko woni khabaru "a anzartahum am lam tunzirhum". Parce que fiyon ɗum, taqdir on ko on ɗum, haala kan tigiri tigiri ko on no, ko inzaruhum, inzaruhum, Wa adamu inzaruhum sawa'un. Donc, sawa'un ko khabaru inzar. Ko khabaru inzar. Ma ɗum o inna. Inna harfun mushabbahun bil fi'li. Alladhina ismul mawsul. Mabniyun ala al fathi. Wa huwa waqi'atun fi nasbi ismu inna. Ismu inna. Alladhina ko kanko woni ismu inna. Eɗen andi inna ko honɗum? Yansibul alisma wa yarfa'u al khabar. Donc, alladhina ɗo ko kanko woni ismu inna. Kafaru fi'lu madin mabniyun ala dhammi. Mabniyun ala dhammi. Liittisalihi bi wawil jama'a. Wa wawul jama'a damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'il fa'il. Alif on non ko ɗum, oɗo alif ɓeynata aliful fariqa. Ko alifu sendindirɗo. Sendindirgol non honɗum? Limadha summiya fariqa? Ko fiyo ɗum ɓeynanimo ko fariqa? Par ce que yufarriqu bayna wawul asli wa wawul jama'a. Hiɗen andi wawuji goo no woodi, hara ko gollal ngal tigiri jeyi wawu on. Wawuji goo no woodi, ko wowlayɓe ɓen wawu on représenté wano o wawu ɗo. O ɗo inete wawul jama'a. Fa masalan, si min ni adu'u, adu'u, miɗo noddude. Adu'u. Mi windoy e wawu, kono on wawu ɗon e o wawu ɗo hina gootu, par ce que on ton wawu ko wawul asli. Oɗo non wawu ko wawul jama'a. Jon non si wawu on ko wawul asli, a windata alif yeeso wawu on. Wawu on si ko wawul jama'a, a winday alif on yeeso wawu on. Ko ɗum ɓe innani kun alif on winda kun ka kafaru ɗo, ɓe inni alif on kono moynete ka nahwu, ko aliful fariqa, li'annaha yufarriqu bayna wawul asli wa wawul jama'a. En inni ɗon kafaru on. Jon non wal jumlatu, jumlatu kafaru, par ce que sa inni alladhina, ko silatu, en inni ko ismu mawsul. Ismul mawsul, kala jumla arɗo yeeso ismul mawsul, haray ko ɗon ɗon woni sila makko on. Inna wal jumlatu kafaru, wal jumlatu al fi'lu wal fa'ilu, silatul mawsul la mahalla laha min al i'rab. Inna non sawa'un khabarun. Khabaru inna on non, yani inna alladhina kafaru sawa'un. Sawa'un on woni honno? Khabaru inna. Par ce que alladhina on woni ismu inna, kafaru on woni silatul mawsul lillazina, sawa'un on o wona khabaru inna. Ɗon ko i'rab arano on non. Alayhim, ala, ala harful jarri mabniyun ala sukuni, wal ha'u damirun muttasilun mabniyun ala al kasri fi mahalli raf'il fa'il. Wal mimu ala No jenti? Hii, men jenti. Ok. Après des secondes, règle encore. Ok. Donc, sawa'un ɗo ko kanko woni khabaru, ko kanko woni khabaru e chose inna. Alayhim on ɗo en ni jarun wa majrurun muta'alliqani bi sawa. Par ce que sawa'un ɗo, e sawa'un ɗo hara fi'ilu makko on, on nun, ko istawa, istawa, yastawi, istiwa'an. Asli on hari ko istiwa'an, yani istiwa'an ko masdar. Kono Allah subhanahu wa ta'ala acci ɗon masdar on gollitiri honno? Ismul masdar. Ko en sendindir ko woni masdar e ismul masdar. Ko woni al masdar, ko masdaru, ko inde nde tawata hara ko ɗon gollal ngal yalti. Ko noynete masdar. Amma ismu masdar, ko ko waywa masdar kono kalfe masdar ɗen no ɗuyti e makko. Sen ndaari sawa'un, ko ismu masdar, wa laysa masdaran. Par ce que masdaru makko on ko ɗum, ko istiwa. Inna alladhina kafaru, inni istawa yastawi istiwa'an. Allah subhanahu wa ta'ala acci ɗon masdar makko wa huwa al-istiwa, o gollitiri sawa. Donc, en andi sawa ɗo ko ismul masdar. Kono al ismul masdaru ya'malu amala al masdari. Kala ko masdar gollata, haray ismul masdar no waawi gollude. Jooni noon masdar no waawi gollude. No waawi gollirde wa fi'il. Masdar golliray wa fi'il. Ko ɗum waɗi ɗo alayhim, en innay ɗo jarun wa majrurun muta'alliqani bi sawa. Alayhim on ɗo ko yo yowmo ore sawa, li annahu ismu masdar, huwa ya'malu amala al fi'li. Jooni noon aren ɗo, alhamzatu, hamzatul istifham, ma'nahu taswiya. Anzarta fi'lu madin mabniyun ala al fath. Allo. Anzar fi'lu madin mabni ala sukun. Ala as-sukun. Parce que ko anzar fi'lu mad mabniyun ala sukun. Allo, Ustaz. Wa ta damirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahalli raf'il fa'il. Fi mahalli raf'il fa'il. Innen noon hum damirun muttasilun mabniyun ala dammi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi wal mimu alamatu al-jam'. Jaka en andi ɗo, jooni noon innen wal jumlatu, parce que hamzatul istifham, si tawi woni hara o yaltinaama e nder maana makko, ya'malu amala, yani ko iɗe waawi mo ƴettude watta mo masdar. Innen on ɗum, sawa'un alayhim inzaruhum, inzaruhum. Allo, Ustaz en. Allo, yaafo to windi problème, no windi problème de connexion ari. Ga? No, ga, mi annda ko on to e mo woɓɓe go yalti. Abbe mi si a naari tugol ɓe taw. Yo, oɗo ka ko goɗɗo goni wonno Guinée. Abbe mi si a naari tugol ɓe yanan. Ok. Ɓe fof ɓe yalti, parce que no windi problème connexion, andi kene ɗum no waɗa. Mi ndaara si ɓe naati, tawi continue. Abbe mi ndaara na. Wallahi, o. Ɓe naati taali, eh? Abbe. On to ɓe on. Voilà, wonen tato. Make teɓɓe na Ahmed, mi yitaali ɓe taw. Allo. Oy, min ari ko problème connexion. No wawi continue de, Oustaz en. Mi continue? Hi. Ok. Enen en inni ɗo a anzartahum, a anzartahum, haala kanko honno ko inzaruhum. Aya on se walliniray mo no o walori no ko e innu, innal ladhina kafaru inzaruhum wa adamu inzaruhum sawa'un. O yi ko sawa'un on sakkitortoɗen. Sawa'un on sakkitortoɗen. Innal ladhina kafaru inzaruhum, parce que inzaruhum ko kanko woni fa'il sawa. Kanko woni fa'il sawa. Ko innal ladhina kafaru sawa'un, innal ladhina kafaru inzaruhum wa adamu inzaruhum sawa'un. Donc, waajagol ɓe e ronkugol waajagol ɓe, ɗum anna, ɓe gomɗinta. Jooni noon, kañum kadi adden ɗo yewtere fotunde nde jannguɓe ɓe yewti fii muɗum. Allahu subhanahu wa ta'ala on ko inni ɗo sawa'un, a anzartahum, a waajike ɓe. A anzartahum. A yeetiɗaa ɓe, yeetiɗaa ko ɓe inna ɗo si yeetike ɓe. Ko nulaaɗo. Anzartahum, sa waajike ɓe. Am lam, Allah innaali, so a anzartak. C'est que si ko nulaaɗo, nulaaɗo kañum, Si tawi woni Allah ko inni ɗo, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ɓe gomɗinta. Jooni noon se en ndaari kañum kadi ɗon, o inni yeeso, haray la yu'minuna on, enen en haldiri, en fotti la yu'minuna, laamu on ɗo ko kanko kañum kadi ko lannafiya, ko innete ko lannafiya, seki ko riiwugol, la yu'minuna ɓe gomɗinta. Jannguɓe goo inni, wondema o la yu'minuna ɗo ko imma inne mo ko o khabar, ko kanko woni khabaru thani, yani innal ladhina kafaru sawa'un inzaruhum aw adamu inzaruhum la yu'minun. Ma ɗum o innen hum hino suuɗi ɗo, hum. Innen honɗum? A anzartahum am lam tunzirhum hum la yu'minun. Donc hum on o wona mubtada. La yu'minuna on o wona khabar li mubtada'in mahdhuf. Donc yu'minuna no waawi wonde khabar, khabar ba'da khabar, no waawi wonu kadi khabar li hum al mahzufa, innen a anzartahum am lam tunzirhum hum la yu'minun. La yu'minuna on ko khabar li hum al mahzufa. Monta ɗon. Ɗo haray mi sikki tumi résumé ko windi kon ka deftere ɗo yahanen aya ɗiɗaɓo. Allah subhanahu wa ta'ala on inni, "Khatama Allahu," Allah on uddi. Allah on uddi ala qulubihim ka ɓerɗe maɓɓe. Ala qulubihim ka ɓerɗe maɓɓe. Donc, haray ɗen mari kañum kadi Imamul Qurtubi, himo yeeti en kañum kadi haala labaaka ka tafsir makko. O inni en wo Allah subhanahu wa ta'ala wowli inde ɓernde, sifike ɓernde e piiji 10. Allah subhanahu wa ta'ala ka nder kaamilu makko, mo wowli piiji 10. Ɗin ɗon fof ko ɓernde mo sifi fii muɗum. Aranun ɗum o inni honɗum? O inni, o sifori ɓernde wonde makko al-khatmu, uddaama. O inni ɓernde nden honɗum? Khatama Allahu ala qulubihim. Ɓerɗe maɓɓe ɗen uddaama. Allah subhanahu wa ta'ala no sifi piiji 10 ɗi ɓernde nanngunde nawnaaje jogiiɗe, nde tawata hara keefeero no jogii nde nawnaare. Aranun ɗum ko no huwa al-khatmu, ko ɗum woni uddugol. Aya goo ɗiɗaɓo on, o inni en honɗum? Fa tubi'a ala qulubihim. Ɗon o innaali khatama, o inni tubi'a. Ko ɗum woni kadi, ko ɗum woni uddaama nota, uddaama nota. Donc kala mo wona julɗo, ɓernde makko nde haray no uddi, nota kadi. Ayaje ɗiɗi ari, aya aranon ɗon inni khatama Allah, aya ɗiɗaɓo on inni fa tubi'a ala qulubihim. Aya tataɓo on inni honɗum? Ɓerɗe keefeero hay toujours ko ɗum, ko wembi ɗum. Aya goo ari ni qulubuhum munkira. Aya nayaɓo on inni ɓerɗe heeferɓe ɓen ko ɗum, ɓe inni ko hamiya. Hamiya. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiya. Fi qulubihim alhamiya. Donc Allah subhanahu wa ta'ala inni ɗo ɓerɗe heeferɓe ɓen ko hamiyatal jahiliya. Jowaɓum ɗum o inni ɓe al insiraf, c'est que Allah hucci ɓerɗe maɓɓe ɗen. Allah hucci ɓerɗe maɓɓe ɗen. Aya on inni, "Thumma nsarafu, sarafa Allahu qulubahum." Sarafa Allahu qulubahum. Allah subhanahu wa ta'ala hilti ɓerɗe maɓɓe ɗen. Aya jeeɗaɓo on ari sifani e ɓerɗe keefeero inni al qasawa, haray no yoori key. Allah daali, "Fa waylun lil qasiyati qulubuhum." Ɓe ɓerɗe mum yoori ɗen min zikrillah. Aya goo ari inni rayn, bi maana korni, kalla bal rana ala qulubihim. Ɗon ko rana o inni. Ko ɗum woni jeeɗaɓo on. Aya goo kadi inni wo ɓernde keefeero ko nawnu ɗum. O inni fi qulubihim maradun. Fi qulubihim marad. Aya goo kañum kadi ari inni en honɗum? Ɓernde keefeero ko ɗum ko ɓetti ɗum. Allah daali, "Wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja." Yaj'al sadrahu, bi maana yaj'al qalbahu dayiqan haraja. Aya goo kadi o inni ɓernde keefeero ko mayi ɗum. Awa man kana maytan fa ahyaynahu. Donc enen anndi Imamul Qurtubi ɗo kañum kadi yeeti en ka tafsir makko, haray ko ɗi piiji 10 ɗo Allah subhanahu wa ta'ala yewti en ɓernde keefeero ano wayri. O inni, "Khatama Allahu," Allahu on uddi, "ala qulubihim," e ɓerɗe maɓɓe ɗen, "wa ala sam'ihim," e nanɗe maɓɓe ɗen, "wa ala absarihim," o waɗi ka giiɗe maɓɓe kadi, "ghishawatun," cuddu. Jooni non ɗo, Ko yen wattan e yili. O inni ɗo, "Khatama Allahu", Allah on uddi, "ala qulubihim." O innaali ɗo, "ala qalbihim." O inni ka ɓerɗe. Ɗo hina ɓernde wootere haala, ko ɓerndeeji buy. "Wa ala sam'ihim" non, o innaali, "Wa ala asma'ihim." Ka so qulubihim ɗo, o waɗi ɗon jam'u. Ka sam'ihim, o waɗi ɗon mufrad. "Wa ala absarihim", ɗon o waɗi jam'u. Jooni non ko e ɗaɓɓitu masir. Ko fii on ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ka ɓerɗe o yewtiri wasi ko buy. Ka giɗe o yewtiri wasi ko buy. Ka nanɗe kañum o yewtiri wasi ko gooto. Jannguɓe ɓen inni wondema haray fii honɗum, parce que ɓerɗe jamaa on. Miije ɓerɗe jamaa on no ɓurdi, parce que naa ko goɗɗo no miijo piihun hara oɗa okkaaka miijagol fii makko. Yimɓe ɓen kadi no ɓurda hi'ugol, goɗɗo no hi'a ka woɗɗi, goɗɗo hi'a ka woɗɗa. Allo? Oui, allo. Ok. Donc, enen en anndi ɗo Allah ine, "Khatama Allahu ala qulubihim", wa huwa al-jam'u, "wa ala sam'ihim", wa huwa al-mufrad, "wa ala absarihim", wa huwa al-jam'u. Jannguɓe ɓen inni nde tawde ɓerɗe ɗen, si ɓerɗe ɗen kañum e gimɗe ɗen, ɗon no ɓurda. Parce que haala woota no wowle, en fof nanen ka, min mi faama faamugo, goɗɗo kadi faama goɗɗum ngo. Ma hara jamaa on no ɓurdi ka faamu. Kono ka nanugol, enen en ɓurda ɗon. Parce que si tawi woni ɗa mari a noppi, ɗa mari a noppi, si goɗɗo wowli, en nanay ko faamugol ngol seedeten, ko ɗon ɓurdeten. Allah subhanahu wa ta'ala ɗuɗɗini ɓerɗe ɗen, ɗuɗɗini gimɗe ɗen, nde tawde ɗum ɗon jamaa on no ɓurda e muɗum. Kono o inni nanugol ngol ɗon, onon fof on nanay. Parce que Alqur'aana on ɗo si janngaama, en fof en nanay. Hannde kadi non ko faamugol ngol ɓurdi. Woɓɓe faama seeɗa, woɓɓe faama 10%, woɓɓe faama 20%, woɓɓe faama 30%. Woɓɓe kañum kadi si innama ɗo yo ndaare maandeeji Allah ɗin ka aduna ga. Kono janngirɗa o hirta maandeeji ɗin. Parce que fiyondu, parce que piiji buy no woodi hara hiitere waata ɗi hi'ude. Kono so a janngi, hiɗa waawi anndude. Ko ɗum waɗi jannguɓe ɓen inni ɗo, ka ɓerɗe e ka gimɗe ɗon no ɓurde, kono ka nanugol fof nanay. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri ɗo jam'u, waɗiri ɗo mufrad. Donc goo, ma ɗum o inne. Ko fii honɗum ɓerɗe ɗen ɗuuɗani, gimɗe ɗen ɗuuɗani, nanɗe ɗen kañum ɗuuɗaali? Ɓe inni parce que nanɗe ɗen ɗo, asli o ko masdar. Aynay sami'a, yasma'u, sam'an. Donc, sam'ihim ɗo wona innde. Qalbu non kañum ko innde. Donc, nde tawde masdaru kañum, masdar, si en inni goɗɗum ko masdar, a waawata waɗde masdar mufrad e musanna e jamu. Masdar kañum yabqa masdaran. Yabqa masdaran wala yu'annas wala yujma. Jaɓata. Nde tawde sam'u ɗo asli makko ko masdar, Allah acciri mo ka o ɗumanni ɗon. No waɗaali mo jam'u. O ɗo non ke, ɗi ɗo non kañum, hinaa ɗi masdar, Allah waɗi ɗin ɗon kañum jam'u, acci masdar on. Jooni non hiɗen mari qaida, hiɗen mari ko innetee ñaawoore ka lannga Arabu, innunde. Si innde mufrad, si innde tawa nde hara ko singulier, ko ɗum woni ko mufrad, si nde tokkondiri, si nde woni mudaf e mudafu ilayhi, haray ñaawoore mayre no wayi wasi ko jam'u, wasi ko jam'u. Donc, ko inneten ɗo ala sam'ihim, sam'u ɗo ko goonga ko mufrad, walakinnahu mufradun udifa. Mufradun udifa. Wa lamma udifa, wa lamma udifa, ko ɗum woni akhadha hukma al-jam'u li'annahu tadullu ala al-umumi, li'annahu tadullu ala al-umum. Wa lamma kanat as-sam'u asluhu masdaran, asluhu masdaran, wal masdaru la yu'annath wa la yujma', falidhalika jaa huna mufradan. Ma ɗum inne, li'anna as-sam'u huna mufradan wa udifa fa akhadha hukma al-jam'i li'annahu tadullu ala al-umum. Donc, ko ñaawoore aranere nden non. Ñaawoore ɗiɗaɓere nden ko ɗum, khatama Allahu ala qulubihim ɗo, hiɗen mari ko innetee al-isti'ara, al-isti'ara. Allah subhanahu wa ta'ala gollitiri ɗo ko innetee isti'ara, li'anna al-quluba la yukhtam. Ko innete alkhatmu, ko waɗugol tampon, ko tamponugol ni huunde. Jooni non ɓernde tampaaka, kono nde tawde Allah subhanahu wa ta'ala nanndindini ɓernde nden e on ɗum, kal wi'a, wano mirangu. Fa huzifatil mushabbahu bihi wa turika al mushabbah wa huwa isti'ara at-tasrihiyya. Isti'ara at-tasrihiyya. Ko ɗum ɗo ɓe innata isti'ara at-tasrihiyya fi ilmul balagha. Jooni non kañum kadi si en remarki ɗo, est-ce que ko ɓerɗe ɗen e nanɗe ɗen waɗa khatmu, ka hay gimɗe ɗen no tawa ko naaturi ka khatmu? Jannguɓe goo inni wondema haray khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Haray ɗi tati kala ɗi waɗaama al khatmu. Ko ɗum woni ɗi tamponnaama. Kono on ra'ayu ɗon sellira non moƴƴa fii honɗum? Li anna al absara la yukhtam. Jannguɓe goo inni wo o waawu mo hi'uɗen ɗo, khatama Allahu ala qulubihim. Allah on uddi ka ɓerɗe maɓɓe. Waawu o mo janngata aranun ɓe inni ko waawul atfi. Waawu ɗiɗaɓo on ko waawul isti'naf, wa laysa waawul atf. Bi maana khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Haala kan hatti ɗon. Ko haala kesa fuɗɗiti, wa ala absarihim ghishawa. Bi maana ghishawatun, ko ɗum woni ɗuma cuddundi, ɗum cuddundun, ɗum ɗon ko heɓata wo ko gimɗe ɗen. Khatmu on non kañum ko ɓerɗe ɗen e namɗe ɗen. Ko oɗo ra'ayu ɓuri sellude. Ko yen innu wondema ko waawuji ɗiɗi wowlaa ɗo fii muɗum, wa huwa wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Kono waawu oya ko tokkiiɗo ka qulub. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Sam'u on e qulub on ɓetti khatmu on. Jooni non ghishawatun on kañum ɓetti absarihim on, ko on ɗon ra'ayu ɓuri sellude. Jooni non taqdir haala kan ko ɗum, parce que wa ala absarihim ɗo ko kanko woni khabar. Fii honɗum haala kan ko ni ka duwa ardirde si wonaa ɗum ka Alqur'aana, si ko langa arab on jokka. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim ghishawatun ala absarihim. Ghishawatun ala absarihim. Cuddi ndin ka gite maɓɓe. Kono non, si en yaari non kañum kadi, jannguɓe ɓe nahawu ɓen kadi no haɗi ya fuɗɗor yo mubtada u wonu hara ala alif e laamu. Bi maana sellata ya fuɗɗor ko wi'etee nakira. An nakira la yakunu mubtada. Kono jannguɓe ɓen inni, jannguɓe nahawu ɓen inni, si tawi tun woni khabaru makko on ko jarun wa majrur, haray ko waajibi yo nakira wonu mubtada. Haray non, e Alfiyatu Ibnu Malik, Ibnu Malik no yeeti en ka ɗuma gimi makko, o inni, "Wa nahwu indi dirhamun wa li watar multazamun fihi taqaddumul khabar." O inni wondema si tawi woni hara khabaru on, khabaru mubtada on, tawi ko jarun wa majrur, aw ko zarf, ko innetee kon zarf, haray hannde kadi ko yo a hikkin khabaru yeeso on e hoore mubtada on. Haray ko ɗum heɓuɗen ɗo. Donc en anndi haala kan ɗo, asli makka ko wa ala sam'ihim ghishawatun ala absarihim. Ko inneten ɗo, khatama, al khatmu lil qulubi wa lis sam'i. Amma al ghishawa fa lil absar. Haray ko gimɗe ɗen woodani ko wiyetee kon. O inni non kañum kadi wa lahum, no woodani ɓe. No woodani ɓe. Hiɗen anndi no Allah subhanahu wa ta'ala no feññina innde goɗɗo fii teddingol mo. No feññina innde goɗɗo fii teddingol mo. No feññina kañum kadi, masalan, Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. O innaali huwa Rasulullah. Ko inni Muhammadun. Nulaaɗo wowla ɗo innde mum, honɗum fii teddingol ɓe. Wonde non Allah subhanahu wa ta'ala kañum kadi suuɗay innde maa nden fii hoynugol ma. Allah daali, "Tabbat yada Abi Lahabin." Abu Lahabi, hinaa non mo innetee. Kono Allah subhanahu wa ta'ala suuɗi innde makko nde fii ta nde wowle innde makko ka nder Alqur'aana fii hoynugol mo. Allah subhanahu wa ta'ala, haray ka lannga Arab kadi ɗa suuɗa innde goɗɗo fii hulugol mo. Masalan, si tawi woni ɗo jooni goɗɗo wujjiima, tawa hiɗa anndi wujjuɗo on, inna suriqa al qalam, par exemple, karambol wujje, hara hiɗa anndi ko hombo wujji ngol, mina suriqa al qalam, Karamol ngol wujjaama, kono hiɗa nganndi ko mo wujji ngol, ɗon montugol an innde wujjuɗo on ko hulugol mo. Ɗo non Allah subhanahu wa ta'ala suuɗi ɗo innde maɓɓe ɗen fii hoynugol ɓe, laamu on ɗo kañum kadi innugol wa lahum, laamu on ɗo ko o laamu ɗo ɓeynata al ikhtisas. Bi maana haray ko kamɓe tun woodani. Parce que si o laamu ɗo alaano ɗo, sen innuno, laamu on ɗo ko arani ko innugol ɗe lette ɗo ko ɓee ɗo tun hertirani. Laamu on ko ɗum o inana ikhtisas. Wa lahum no woodani ɓe azabun lette. O yiɗo kadi azabun on alaa alif e laamu. Jannguɓe ɓen inni ɗo wo nakira on, ko innetee kon an nakira, an nakira ko innde nde wonaa mu'arrafa, wonaa nde alam, sike wonaa nde anndaande. Haray o nakira ɗo tadullu ala at-takthiri, ko ɗum woni at-takthiri wa tanwin. Sike nooneeji e ɗuuɗugol giiteeli fof ko ɓee ɗo wonani. Ɓay non o inni azabun, ɓee ɗo no jogii lette, si haala kan hattuno ɗon, no gasa woɓɓe innayno enen ko lette hoy toso ko koye heɓata ɓee ɗo, kaa ko jali ɗin. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydiri azim. O azim ɗo no nafi moƴƴa non, parce que ko ɗo innetee raf'ul ihtimal. Parce que o bonni miijo goo. Azim on ɗo bonnu miijo goo. Parce que si haala kan innuno tun wa lahum azab, no woodani ɓe lette, no gasa on tigi innayno no woodani ɓe ana lette, kono yandi ko lette ɗe ɗuuɗa, maa ko ɗe muusa, maa ko lette sifa lette aduna ɗo, ko ɗum Allah ɓeydani ɗo sifa on, woni azim, ko mawnuɗe. Donc enen anndi ɗo azim ɗo ko sifa lil azab. Kono sifa on ko ɗum, mo jogii ɗo yahmilu ma'na tawkid, akkada. Wota sikku ko lette tosoke jogiɗa. Haray non e yewte fii balaaga ko woni e nder aayeeje ɗe ɗiɗi ɗo ɗe jannguɗen. Anwa, chose awjuhil al balaaga. Balaaga ko woni ka aayeeje ɗe jannguɗen ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala o yewti en fii ɓerɗe buy, o yewti en fii gite buy, o yewti en fii gite ɗen, o inni ɗen ɗon ko ɗe goote. Anndingol ɗen wondema haray nanugol ngol en fof ɗen fota. Jannguɓe ɓen inni ɗum ɗon ko naw'un min anwa'il balaaga. Haray kadi naw'ul balaaga kañum kadi ko ɗum ko gollitirgol sawa acca istiwa. Sike accugol masdar on gollitira ismul masdar on, ɗum ɗon kañum kadi ko naw'un min al balaaga. Balaaga kañum kadi jeyaa ɗon ko tankirul azab, ko waɗugol azab on hara o jogaaki alif e laamu. Ɗum ɗon kañum kadi no innee haray ko majhulul kammi wal kayf. Majhulul kammi wal kayf. Yani tankirul azab huna fihi isharatun ila annahu naw'un minhu majhul al kammi wal kayf. Haray kañum kadi, haray sawa'un alayhim ɗo kañum kadi, jannguɓe ɓe inni ɗo ko littay is, ko fii taƴan seke, ta nulaaɗo maa ko fii ɓee ɗo hannde kadi, parce que fiyo ɗum sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum. Ko ɗum ɗo ɓeydata kadi koy, ko littay is, ko fii taƴingol ɓe. Ko fii taƴingol ɓe. Ɗum ɗo kañum ko naw'un min anwa'il balaaga. Haray kañum kadi waɗugol ghishawatun. Ka Allah daali ɗo, "Wa ala absarihim ghishawatun." Haray hiɗen anndi alif e laamu alaa ɗo ka ghishawa. Ko honɗum tindini? Ko wondema nde, ko suddata ɓerɗe maɓɓe ɗen ɗo, gimɗe maɓɓe ɗen ma ɓerɗe maɓɓe ɗen, gimɗe maɓɓe ɗen ɗo, sudday haa sudda ɓe fop. Ɗum ɗon kañum kadi ko naw'un min anwa'il balaaga. Naw'ul balaaga kañum kadi ko woni ka aayeeje ɗe jannguɗen ɗo, haray Allah subhanahu wa ta'ala ko innetee kon husnu taqsim, waawugol senndugol. O inni ka Suratul Baqara ka fuɗɗorde, o yeetii en fii deftere nden. O iwi ɗon, o yeetii en fii julɓe ɓen, gomɗinɓe laahara ɓen, gomɗinɓe honɗum, gomɗinɓe yawmal qiyama, gomɗini defte ɗen, Allah inni ɓee ɗo, ko ɓee ɗo woni malaaɓe. O fuɗɗi kadi yeetanogol en kañum kadi heeferɓe ɓen. Ɓen ɗon kadi o yeetii en keefeero no wa'i, o yeetii en wota en yanngo fii maɓɓe, o yeetii en kañum kadi ɓee ɓe gomɗina. Donc, ɗum ɗon innete kañum balaaga husnu taqsim, waawugol senndugol yewtere. Hara a fuɗɗoto ɓee ɗo yewtaaɓe haa haala kan laaɓa pos. Fuɗɗoɗaa ɓee ɗa kadi yewtaa haa haala kan laaɓa pos. Ko ɗum ɗon innete kalimul balaaga husnu taqsim. Moƴƴugol, so senndugol. E Haray kañum kadi, haray no heddi seeɗa ko yewteten ɗo, kañum kadi fii ka nahawu, waɗe so eyraabu ko yaawi, surtout ɗe aayeeje ɗe jannguɗen ɗo, fii kala faalaɗo wawde ndaarde kono eyraabu on ɗumannorte, waɗen eyraabu ko yaawi. Inna harfu mushabbahun bil fi'li, alladhina ismul mawsul mabni ala al fath, wa huwa ismu inna, kafaru, kafara fi'lu madin mabni ala dammi, لاتصاله بالواو الجماعة، وواو الجماعة ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل، والألف فارقة، سواء خبر إن، عليهم جار ومجرور متعلقان بسواء لأنه اسم مصدر وهو يعمل عمل المصدر. أأنذرتهم، أأنذرتهم، إن هن الهمزة استفهام، أنذر فعل ماض مبني على السكون، والتاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل نصب مفعول به، والميم علامة الجمع، والجملة أأنذرتهم، والجملة أأنذرتهم، إن هن كونوا إما waɗiren mo i'rab fa'il li sawa, innen ko kanko woni fa'ilun li sawa, ma ɗum innen mo o ko kanko woni mubtada, wa sawa'un huwa al khabaru. Am harfu atfin, en inni ko ɗo am ɓeynata honɗum muttasila, innuɗen si o woni maana makko, si maana makko ari tawi ko bal, o inne munqati'a. Si tawi woni maana makko ko am on tigi, o inne muttasila. Lam harfu nafyin wa qalbin wa jazmin. Harfu nafyin, parce que mo riway haala kan, wa jazmin, parce que fiilu mudari arowo yeeso ɗon on, o wonay majzum, o wonay ko kowal mo masiri. Wa qalbin, ɓe innani mo qalbi, li annahu yaqlibu fi'lul mudari ma'nahu ila al madi. Sa inni lam ya'kul. Ya'kul on ɗon ko fi'lul mudari, mais si ɗa firude mo ko fi'lul madi firata mo. Parce que ayne lam ya'kul, o ñaamaali. Donc o ñaamaali, hannde kadi ka maana ɗon ko madi. Kono fi'il on ko mudari. Ko ɗum ɗon ɓe nani mo harfu nafyin, nafyin No nande ɗo ni. wa jazmin wa qalbin. Tunzir fi'lul mudari majzum wa alamati jazmihi sukun. Wa hum damirun. Inni lam, am lam tunzir, bi maana anta, hum. Damirun muttasil mabni ala dammi fi mahalli nasbi maf'ulun bihi. Wal mimu alamati al jama. En inni ɗo, wa huwa ma'tufun ala a anzartahum. Imma inna alladhina kafaru, inna inzaruhum wa adamu inzaruhum sawa, hara ko sawa on woni khabaru, o inzar wa adamu inzar. Ma ɗum o inna alladhina kafaru sawa, sawa kanko woni khabaru. Inna a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, o ɗo, haray ko sawa on o jeyi. La harfu nafiya, yu'minuna fi'lul mudari, fi'lul mudari marfu, wa alamati raf'ihi thubuti nuni, li'annahu min asma'i al khamsa, min asma al khamsa, wa fa'ilu damiru mustatir jawazan taqdiruhu hum. Jon non, inna non joni yu'minuna huwa khabaru thani, khabaru thani. Ma'nahu, inna alladhina kafaru inzaruhum wa adamu inzaruhum sawa'un, wona khabarul awwal, yu'minuna wona khabaru athani. Ma ɗum o, hay sa innani mo khabaru thani, innama ko kanko woni khabaru li mubtada'in mahdhuf. Wa taqdiru am lam tunzirhum, am lam tunzirhum, hum la yu'minuna. Hum o monta ɗon, on ɗon wona damirun munfasilun mabni ala sukun fi mahalli raf'i al mubtada wa yu'minuna wa huwa al khabar. Donc, i'rab, so aya arano. Aya ɗiɗaɓo, khatama fi'lu madin mabni ala al fathi. Allahu fa'ilun marfu'un wa alamati raf'i dammati zahira ala harfu al jarri qulubi. Ismun majrurun bi ala wa alamati jarrihi al kasr wa huwa mudaf wal ha'u mudafu ilayhi wal mimu alamatu al jam'i. Jono ina wa jarun wa majrurun ay ala qulubihim muta'alliqani bi khatama, bi khatama, yani khatama ala qulubihim. Waw harfu al atfi ala harfu jarri sam'ihim, sam'i, sam'i ismun majrurun wa alamati jarrihi al kasr, wa alamati jarrihi al kasr. Jon non ina wa huwa mudaf, wal ha'u damirun muttasilun mabni ala al kasri fi mahalli al jarri mudafu ilayh. Wal mimu alamati al jam'i. Min nano honɗum? Wa jarun wa majrurun muta'alliqani bi khatama. Wawu ɗiɗaɓo on non, min namo honɗum? Wawu harful istinaf. Ina min numa ɗo harful atf. Wawu harful istinaf wa ala harful jar. Absari ismun majrurun wal ha'u mudaf wal mimu alamatul jam'i. Ghishawatun, jon non min wa ala sam'ihim jarun wa majrurun muta'alliqani bi khabarin muqaddamin taqdiruhu ka'inun aw mustaqirrun. Ghishawatun mubtada'un marfu. Wa sahha al-ibtida'u bin nakira huna li'anna khabarahu jarun wa majrur. Fa idha kana al-khabaru jaran wa majruran aw zarfan yasihhu al-ibtida'u bin nakira. Donc, ghishawatun ɗo ko kanko woni mubtada, wa ala absarihim, yani ghishawatun ka'inun ala absarihim. Ghishawatun ka'inun ala absarihim. Ko ka'inun suuɗi ɗon, ko ɗon woni khabar. Wal wawu harful atfi. Lahu, al-lamu min harful jar, wal ha'u damirun muttasilun mabni ala dhammi fi mahallil jarri, wal mimu alamati al jam'i. Min nanu wal jaru wal majruru muta'alliqani bi khabarin muqaddamin, bi khabarin muqaddamin. Taqdiruhu ka'inun aw mustaqirrun aw istaqarra. Adhabun mubtada'un. Honto no khabaru makko woni? Ko o ka'inun suuɗiɗo ka lahum. Ya, haala kan ko honno? Wa adhabun ka'inun lahum. Wa adhabun Wa adhabun ka'inun lahum. Wa adhabun ka'inun lahum. Azimun sifatun lil azab. Sifatun lil al azab. Haray ko ni i'rab on ɗumannorte. Haray si tawi woni, landal no woodi, on tigi no waawi landaade. Haray noon ko en landito kadi jama on, si tawi woni jama on haray, si tawi woni no faamude, hay si tawi woni ko 20% ma ɗum 30%, sina ɗum, haray ne waawi ɗuytude ka balaga ma ka nahawu fino darto on faamore. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo, no woodi landotooɓe? Allo, wo si no woodi landotooɓe, uddite micro ji mon ni. Salamu aleykum, min on ɗo ɗo haray alaa ko mi lanndi. Inchallah. Ko honno noon jama on hiiri e adarson? Par ce que adarson si tawi woni himo toowi trop, ɓe waawi accugol wowlugol fii i'rab ma fii balaga on janngen, deftere nden. Kono ko fii si en heɓiino deftere nden, si en waawino nde jippinde, si tawi woni ɗiɗo darsuuji no toowi, hiɗen waawi jokkugol ko deftere nden ɗumannotoo kon tun, janngiren seeɗa seeɗa, ma ɗum change méthode on. Way jooni ɗo mo kala no waawi estimade, min ɗo ko seeɗa mi faami, seeɗa. Awa gasi. Seeɗa en, par ce que goo mi jogaaki deftere nden. Way. Voilà, ɗon ko seeɗa on mi faami. Na? Ay, min goo mi jogaaki deftere nden, donc ko seeɗa mi faami. Ɗo waawi ɓe naɓi annda kay meɗen? Way ɗo nganndi on, ñande feere ɗon ga en parapara no tawi woodi. Ene, jooni woɓɓe wo si ɗon faala ɓe naɓana on nde ɗo jooni ka Skype ɗo. Ɓe naɓane ka Skype ɗo? Jooni adden nde ko Skype yimɓe ɓen téléchargeran nde ɗon. Awa gasi, naɓe nde ka ɗuma, ka adresse Aliou. Ok, jooni aɗa ɓe naɓude aɗa deftere nden ka adresse, ɓe nodduɓe en ɗo. Télécharge nde ɗon. Wawa, jooni noon, ɗuma, jooni noon ko ɗettanɗen nde deftere ɗo, ko fii en wowtu kadi janngugol tafsirje, par ce que tafsirje buy no winnda hara na méthode, méthode, hara ko addugol hadisa ma addugol sababu nuzul ma ɗum, hara ko wowlugol fii ka langue arabe tigi, naatugol ka langue arabe yaltina awjuhiji ɗin. Jooni noon, so on tigi heɓi hay so ko juzu gooto janngaaɗo, juzu gooto janngaaɗo, ñande sooduɗaa kadi sifa ɗen defte ma uddutoɗaa sifa ɗen defte o, on tigi soodu majjata nder ton. Ah, ok, awa. Parce que nde ɗo deftere nde ɗettuɗen ɗo, fayde ko sifa ɗi haalaaji ɗo tun woni nder ton. Awa, hara no woodi kadi faalaaɓe deftere nden ɗo ka Skype? Jooni, so, jooni ɓe naɓude nde ka Skype ɗo. Skype ɓe allo? Ɓe ɗo, ɓe ɗo waawi, allo? Mi sikki tun télécharge nde fof ka ɗum on tigi. Allo? Ouais. Oui? Eyi, woyi lan télécharge nde no indi ɗo 6 minutes, mais min ni kadi ɓe waawi nde addirde ko groupe kadi yette. Hara mo kala waɗay ko ordinateur mum toon téléchargé. Awa, awa jooni ɓe maaki wo haray dans 6 minutes, haray mo kala no waawi télécharge nde ɗon. Oui, oustaz, ɗo fala wolde goɗɗum? Awa, habbe banda ko micro. Na? Allo, oustaz? Oustaz Basir no fala yewtude ɗo. Oui, oui. Ino wawi makkude. Ala, min ni deftere nden kadi ɗo won wonirɗen Bruxelles ɗo, si ɓe faala ɓe soodande kadi woni e ɗo ɗen. Awa, awa, gasi waare deftere nden kadi no Bruxelles. A ka darso mare min ne kadi no faamaade seeɗa. Oui. Haray, kono mo kala ko ɓe ayni kon naane mo kala no ay faamaade. Min ɗo haray on tigi no faamude seeɗa. Haray kono hawrude. Awa, awa, awa gasi. Parce que deftere nden haray nde metti faamugol seeɗa. Kono sen wakkilodike ni haa enen en heɓi juzuuji ɗiɗi, haray laawol ngol no sowi hettike. Oui. Ko woodi, ɗuma, woodi fuɗɗiiɓe ɗe télécharge toon? Hi, min ɗo fuɗɗike télécharge. Jooni noon ɓe annda ko honno ɓe kañum gerdata? Ɓe addiri nde kadi ko groupe ka? Jooni ɗuma, jooni kaka groupe faala ɗon nde addude? Hi, hara ɗon mo kala waɗa e coordinateur mum. Wa aleykum salam. Nasir Basir en maaki wonde wonde heɓo ka? Kono noon si tawi woni ko télécharge o accon ka ordinateur mon hara onon on soodaali ɗum ɗon kadi bona? Ah, problème. Na problème. Ouais. Jooni noon toujours enen en waɗi tanbi haray winduɗo nde on, haray si en janngi toon hadisa ma en janngi toon ɗum, haray toujours ko en hootu ka defte kadi hadisa ɗaɓɓito en. Haray kala hadisaaji ɗi jannguɗen toon, parce que haray ɓay ko deftere nden ko tafsirul al-lughawi, no gasa hawrondiren, parce que deftere o fof deftere. Haray hadisaaji, haray jannguɗo on no woopi e cenɗe goo. O anndi noon, Oustaz Jibril ɓe addaali boy deftere nden taw. Parce que Oustaz Jibril, mo deftere nde yahaali en? Yo ɓe fuɗɗiti, hara ko groupe ɓe naɓirta. Awa, ɓeyni wo dans 5 minutes haray ɓe naɓi nde. Awa, so Allah jaɓi. Amada Habi. Awa, gasi. Inchallah. Haray wano ɗe aɗa defte ɗo no laba moƴƴa no, surtout noon ka langue arabe, awa kadi ɗe wallay goɗɗo tawata hara naatogol ka defte njane, parce que surtout noon si ko wano heyri ɗa faala janngude usulul fiqh ma ko nandi e mum, parce que ko windi kon ga fof ka defte usulul fiqh kañum kadi neeɓude ka defte sosu kiɗɗe. Haray kono, parce que si tawi woni an a wooti janngugol defte wonaɗe winndede jooni ɗen, tuma yawɗa ka defte ɗuma kiɗɗe wo, an a ronkay faamude, parce que toon haray haala kan no ñogga. Wa jooni noon so tigi wooti janngugol kadi ɗum kadi defte, parce que wano o tafsir ɗo, ko tafsir neeɓuɗo. So tigi wowti janngugol defte kiɗɗe ɗen kañum kadi, haray piiji goo no toon kañum kadi on tigi faamoray buy. Surtout noon si tawi woni on tigi no janngorde nahwu e balaaga seeɗa, so on tigi ƴetti nde ɗo pratique ay ɗon muraadu moƴƴuru. Ma en janngude nahwu kono jaka ko mettitaama kon fof nandi nahwu mo tawa e ko mettitaama. Non, non, metta faamo, Oustaz, ça dépend ko honno janngira. Ça dépend ko honno janngira. Parce que wano nahwu janngorta ko fiinagol. Non, menen janngude ni hara ko tableau tigi. Ah, ok, ok. Awa, normalement, le. Jooni noon haray, wano haray meɗen waɗi darsuji ɗi men woni e janngude gaa ɗin. Balaaga on wo, nahawu on wo, fayde jooni kala ko men janngi meɗen waɗde ka YouTube. Haray hiɗo waawi hiltaade ka YouTube. Ah, ok. Ka YouTube ton haray darsuji balaaga ko min woni e janngude ɗo, nahwu e ɗuma, menen kadi ka tableau ga mi woni e janngude. Kono nahwu on ko seeɗa seeɗa, awa kadi damal feƴƴungal wo, sa faamaali ngal, ngal ɗon damal sonjete. Parce que dame ɗen fof no jogondiri. No woni, minen ko Ajrumiya o men fuɗɗori ɗo, kono. Oui. Nden ɗo, ɗuma, nden ɗon ɗon koye haray hina fii himi toowi, parce que min on yeru defte ɗe mi anndi ɗen, ko ɓuri jolude Ajrumiya wo ko Nahwul Waadi o. Voilà, jooni noon minen ko jolɗe ɗen men fuɗɗorta. Awa ɗon ko Nahwul Waadi o. Ouais. Kono ko seeɗa seeɗa. Haray noon kadi si woɓɓe no jogii e lanndal kañum kadi, hiɗen waawi janngorde ɗon haa henndo no ɗum ay.